weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to abdallah jeeri to abdallah waalo to fonde elimana to juude jeeri to juude waalo to juude jaabi to hayre law to hayre mbara to hayre gollera ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno haadi ceerno ndiaye ha to rawda ceerno boubou ba to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabaruji men to leydi Mauritanie ministére de la santé ɓe kolliri tigui e nder opération mabɓe moɓe mbanno tugguiñande sappo e jeegom ha nogas e jeegom ha lewru jukko gonɗen ɗo e nder Nouakchott ɓe mbawi uddude capanɗe jeetati e jeegom pharmacie ji e dépôt pharmaceutique tawateɗi e nder lamorgo leydi ndi to leydi Sénégal ko laana ndiyam ɗonno jolluno ko ɗanniyankoɓe ɗanne suudu suyɗeɗo kañum wiwi e nder maaje kaɗe de Saint-Louis hollirama tigui fodde sappo e jeeɗiɗi goski fuɗɗima yitede hen wasɓe pittari men to leydi Mali bandawo gonnoɗo hoorejo dawo gonnoɗo hoorejo laamu Sabodou kañum e Mokhtar Wane gonnoɗo hoore jagorde makko derguitanoɓe guila nogas e nayya lewru mais gondudema guila nogas nayya lewru 2021 wonnoɓe résidence surveillé goppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni to leydi Burkina Faso yidde ministre mabɓe délégué de la défense ko yidde kay hessitinde e garditinde ko fati sembeji leydi ndi beele ɓe mbawa habtade pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe e nder leydi hen to leydi Tchad gollotoɓe société biteɗo Exxon Mobil ko société pétrole tawateɗe e nder leydi hen ɓe kolliri tigui ɓe jaadani ko gardiɗo société o taw ko Amérique najo jiɗɗo yeyde action ngaji mum société angolais goto to yoɗo saaha joni to leydi Madagascar Emmanuel Macron hoorejo leydi France o bismima o joddima aljuma hanki o e hoorejo leydi Madagascar biteɗo André Rajoelina to lamorgo leydi ndi to Champs-Élysées to leydi Gambie to leydi Gabon oɗo saaha kala ko coupiraji courant woni délestage musɗo tawateɗo toon caggal kayde golle gone gollede e oli diggoto ummiɗo tigui e oli diggoto gonɗo e gollede toon to leydi Congo Brazzaville toon noon lebbi joyyi joni ko gui parfait kolela yalti aduna ko lundiyanke lebbi joyyi faade ñalawma hande o suwa wirede tawa haadimo wirede ko gueɗe ɗiɗi luural kay ko fati hen ñalawma mo hawre ladial e ko fati kadi e luural ronkudeɓe hawriɗiɗe e ñalawma moɗo foti wirnede to RD Congo woni république démocratique du Congo ko gonnoɗo jagorgal kalfinare cellal AD ko kañum tumaɗo dirkude koppereje kewɗe ko fati e habtade brosso coronavirus ko kañum wiya teɓ o wali jamma makko gadano e nder kaso kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Afghanistan to leydi Irak ha to leydi Inde bisimilla moon e ketki kotondirte joni yañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗinɗo ɓalawal e danawal kala labɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗo ciido jiida ciirol omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi so tawi a ƴettiɗe hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayyi rafi ne yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrane ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkuɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrane ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydani walla gorko ladde ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti ha haɓɓa walla gonduɗo e jano e barogal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi on namde ma tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni
ceerno Djiby Sy base makko ne tawi nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitengal nektet sara jeere nettet ceerno Djiby Sy ne jogui base mom to leydi Mali to Nioro ko miñi ko tawate toon ne wiye Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47 numéro ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu mallaɗo wone musidɓe teddu malluɓe ɓe gandal hande ceerno Djiby Sy en wiye dendagal kelineɓe mum kala garo yo addor nokku mum to waɗiri safruji mum ceerno Djiby Sy ko jawrande ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen walla jippiɓe leeso walla usraɓe goraku omo andina yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗa wonde ceerno Djiby Sy komo Allah lumiri hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas jeetati lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardede kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ko ujunnaji ɗiɗi e temedde nayo capanɗe jeeɗiɗo e jeetato neɗɗo kolkisano e ndera holkiso he noon he ndera holkiso he noon hen temedde ɗiɗi e capanɗe nayo e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe kadi hen temedde ɗiɗi e capantato e jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji men jeegomo kawrela diala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen état major général état major général des armées mo leydi Mauritanie ɓe gonɗini kabaru kay kalateɗo wonde e oɗo saaha joni dadiɓe leydi ndi ɓe goni tigui koye bonnude e firtude munition ngaji kewji ɗi ɓe joguino taw ko kiɗɗi ɗi happu men gasi walla kadi puɗɗiɗe wadde usé woni tampuɗi e badɗi périmé kala ko ɗin ɓe goni e bonnude e oɗo saaha joni tawa kadi ɗina tawate ɗin noon tawate tigui koye nder camp woni camp de ture toɓe kewi fellu waɗede tigui ɓe kewi tigui waɗede entraînement to banggue fellude e nder nokku biteɗo camp de ture mo toyla ɓe puɗɗima opération noon ɓe puɗɗi opération noon ko guila ñande sappo e jeenayyi lewru jukko gonɗen ndu ɓe kolliri tigui opération noon ma ya tigui ha ɗo e sappo lewru septembre darato ndu e kamɓe laamu ngu noon eɓe mbaɗi erago faade dendagal population Mauritanie kala ha tengti noon e noktionnaɓe walla ummotoɓe to banggue ummoto ha tengti noktionnaɓe taw hutortoɓe lawol ummade nokcoto fate agjuge nde mbattata hakkillaji men no fewi nden noon tigui e saaha kay ɓe peccita oɗon nokku taw ko jeune biteɗo jeune taw ko dog jeune biteɗo toyla ha hollirama noon noktionnaɓe kolori kadi e oɗo saaha kala nana piyande gurde no fewi e ottali mawɗi e kala saaha ene nana ɗum e nder nokcoto ha joni kabaruji men ɗemgal pular ministére de la santé e leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde après oɗo saaha kala koye opération pattamli miijo ɓe goni e tawa ɗin opération ngaji noon ɓe joofi ko pharmacie naji wondude dépôt ji pharmaceutique tawateɗi e nder nokcoto aljuma hanki o ɓe kolliri tigui wonde e nder kolliri tigui wa ñalawma aljuma hanki o wonde e nder wilayaji tati tawateɗi e nder nokcotɗi kala ɓe mbaɗi hen inspection ngaji mabɓe ɓe mbawi uddude hen capanɗe jeetati e jeegom pharmacie capanɗe jeetati e jeegom pharmacie woni tigui ko uddaɗi opération o noon ɓe kolliri tigui ɓe tuggino opération ko guila ñande sappo e jeegom ha ñande nogas e jeegom guila ñande sappo e jeegom ha nogas e jeegom lewru août ɓe gonɗen ɗum ko nden tigui ɓe kolliri tigui e nder ɗiɗon opération ngaji noon ɓe kolliri e nder opération temedere capanɗe nayyi e jeetati pharmacie e dépôt temedere dépôt pharmaceutique ɗi noon mbawi tigui dépôt pharmaceutique mbawi uddede tawa kadi ɓe holliri ɓe kolliri kadi wonde ɓe naati e temedere ɓe naati e sappo e nayyi pharmacie ɓe mbawi tigui yurnade ɓe kolliri tigui e nder balle e nder ñande sappo e jeegom ha nogas jeegom lewru août gonɗen ndu ɓe mbawi yurnade temedere capanɗe nayyi e jeetati pharmacie e dépôt pharmacie
pharmaceutique ɓe kolliri tigi e ndera hen noon e ndera hen sappo na hen ɓe naati e ndera sappo nayi pharmacie wondude e temedere capan tati e tati dépôt pharmaceutique hen dépôt ji jeegom noon hen jeegom uddirama noon ko tawede tigi lewru uddama tigi fodde kene wona lewru hen pharmacie naji jeegom uddama ɗo kene wona lewru tawa ɗi uddirama noon ko hay goto e majji tawrede ɓe jogui médicament ji tawa ɗina médicament ji hay goto anda to ummiri ɓe kolliri kadi hen capantati e ɗiɗi uddama ɗin noon uddira ko wasde jogade ko wiyete responsable technique hen capanɗe nayyi e jeetati structure uddama balɗe tati ɗin noon uddira ko wasde hormade cogguji jamiraɗi yo jeeye walla wasde jogade facture aji walla kadi saaha wasde windude cogguji ɗi e dow paquetaji forme dow paquetaji médicament ji hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen bandiji tati dartonoɓe hutorade simme bonɗo e podɗe ɗaynoje ndera Nouakchott kabino tigui haare musdano feewi e ndera Nouakchott ñande alkamisa ɓennuɗo hen goto noon jaranoɗe duuɓi 24 o yoɓima fittandu sehila makko goɗɗo jaranoɗe duuɓi 21 tawi kadi ko laaɓi o fiirima ko ɗum tigui woni ko yoɓiri fittandu on caggal nde o fi on laaɓi noon rondanawa to juuɗe safroɓe waktuji walla mintaji seeɗa mbaɗi toon Hawrela Diallah kamɓe bandiji tati kala noon teskama tigui koɓe andaɓe e ndera commissariat ji kala e ndera commissariat ji Nouakchott kamɓe kala noon koye hutortoɓe simme bonɗo e se podɗe ɗaynoje ko ɗum tigui woni koɓe dartori e oɗo saaha kala e ndera Nouakchott ɓe kollirama tigui wonde haare nde waɗi koye ndera beddo goto woni riyal goto mo waɗɗani école privé biteɗo Koumbali sagataɓe tatoɓe kala mbiɗen ko andaɓe e ndera commissariat ji kanko barɗo hoore noon teɓama e oɗo saaha joni mo tawe juuɗe commissariat Arafat Modou ha joni kabaruji men ɗemgal Pulare senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena laana ndiyam taw ko jollunoka ɓen yidɓe yinnoɓe wadde ɗanne suuɗari woni clandestin ummade Sénégal yaɓande dongre Europe to Espagne laana mabɓe noon wi tigui koye guila nder maje kadde leydi Sénégal saabu ko tolno Saint-Louis ko ɗon tigui laana ka yiwi laana ka ne jolluno 50 sagata ɓe clandestin hollirama tigui 50 clandestin jonno e laana ka yiwi tigui ko sara nokku biteɗo Diatara 54 koronkaɓe yitede hay oɗo saaha joni woni ko wiyete porté disparu hollirama tigui nde laana ka yunitina ɗon e ɗon kam goski gooti jiitanoma caggal ɗum ne jiilaw cattu ko waɗa 16 goski yitanoma kamɓe mayɓe fuɗɗiɓe yitede kala e oɗo saaha joni ɓe jettima 17 goski hollirama kadi 11 neɗɗo fabanoma tawa ɓen ne guuri tampini feewi ɓen foof noon 11 ɓe kala ɓe nawnoma to hôpital régional mo Saint-Louis ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal AD kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala saaha so huccidde ɓesgu leydi ndi andini ɗumen ko fate bulletin de santé coronavirus to yarata e ndera leydi he ɓe kolliri noon wonde aseta hande o nder waktuji 24 cakkitiɗi ɗi e ndera jokku leydi Sénégal kala ko ujunnaje 260 yimɓe tato kolkisono e ndera holkisono en 60 e joyi tawaɓe e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage en holliri tigui e nder temedere kala hen 3,19% ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen sappo ko contact suivi woni mamodirnoɓe wonduɓe rafi o jeeɗiɗi e joyi heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto anda to guetti rafi o e nder ɓe cellanoɓe 120 kepti cellal mumen hano hannirta ni e nde 54 en tampi sanne ma ballite to banggue fofango 13 tugui hanki fade hande woni Hawrela Diallah e oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yara tigui e ñalawma hande o ɗaccon haqqe ñalawma hande o leydi Sénégal yaara 72 ujunere ene fawi 116 neɗɗo fiɗaɓe e nder hen noon ujunnaje 665 e nogas jeyanayo keptino e cellal mumen ujunere 740 ɗum woni ko Hawrela Diallah e ñalawma hande o ne ɓe jogui ujunnaje 10,446 ko hedde juuɗe safroɓe nder jokli leydi e kala taw ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ha joni kabaruji men ɗemgal Pulara to leydi Sénégal ha joni fadde balɗe sappo e joni noon tugui kay ko accident musɗo wanno taw ko camion malinaɓe wanno e nder Kaolack waɗino mayɓe nayo yewɗo saaha joni guila nden noon balɗe sappo e joyyi ya garta camion ngaji hay camion goto taw ko malinaɓe taccani kerol nadde leydi Sénégal kono noon kadi hay camion goto Sénégal naɓe taccano kerol kay natoyde to leydi Mali taw ko camion ngaji mawɗi baɗoji transport hollirama noon ñalawma hande o caggal kayde koyɗe tigui koyɗe jaam doga tawa kadi ko ɓuuri dogde ɗen koyɗe jaam koko hono préfet mo Keñeba
nde dogno koyde jaam haaldi waɗi kaldigal mum hakkude mum e laamu leydi Sénégal hollama tigui jaam arti jaam dañama e ñalawma hande o aseda hande o fuɗɗima on ya garta camion ngaji aseda hande o noon teskama tigui camion ngaji kewɗi taw ko camion ngaji malinaɓe likkunoɓe to frontiére mbawi tigui woppitede mbawi yaɓande to Dakar e oɗo saaha mo kalten yoga e majji kay nana mbaɗi lippol mumen faade to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe kolliri ɗon caggal kayde ɗina camion ngaji malinaɓe usti no fewi camion ngaji Sénégal ma ummoto Dakar jaɓana tigui to Bamako lamorgo leydi Mali oɗo saaha joni noon paami tigui jaam e kisal fuɗɗima artude hakkude ɓeɗon taw ko dognoɓe werlaji e laamu leyɗele ɗe ɗiɗi caggal kayde tikkere musde walla tigui caggal kayde accident musɗo wanno tigui e nder Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen umima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen bandaw ko gonnoɗo hoorejo leydi ɗi e laamu sabbordu taw ko laamu sabbordu Mokhtar Wan ko gonnoɗo jagoɗo hoore jagoɗe makko kamɓe kala noon ko dirguinno laamu mabɓe ko colonel Azimi Koyta guileno gas ene yiya lewru me noon faade oɗo saaha joni kamɓe kala koɓe moftanoɓe e mbadi résidence surveillé woni nder galleji mabɓe hay goto yettata koɓe kamɓene hay nokkuɓe mbawano yaade e oɗo saaha kala koɓe hadnoɓe tigui wadde yangara e ñalawma hande o noon hollirama tigui guila aljuma hanki o guila aljuma hanki o noon communiqué mo catala CEDEAO justice CEDEAO ɓe kolliri tigui weltare mabɓe no fewi caggal nde ɓe keeɓi ko wiyete liberté mabɓe laamu leydi Sénégal taw ko laamu transition e gardugol colonel Azimi Koyta ɓe kolliri tigui dendagal ko fawno e dow mabɓe kala fawtama oɗo saaha joni ha laaɓi eɓe mbawi yaade kala toɓe beela mbawɗo yiideɓe foof kadi ne wawi arde yiideɓe soɓe beelama kadi hay yaltude leydi ndi eɓe mbawi yaltude leydi ndi e ñalawma hande o ɗum noon ko caggal kayde hujjikintade mabɓe woni avocat mabɓe darno darde fayida no fewi ha wawi ni wullitade portoyde plainte to CEDEAO to justice mo CEDEAO noon koko rokkuno leydi laamu transition leydi Mali koɓe rokkunoɓe tigui ha aseda hande o nde ɓe goppitta bandaw ha laaɓa e Mokhtar Wan walla ɓe gadda des preuves koɓe nanguira ɗum noon caggal kayde on ñande ko adi ko on télé yetto woni guila aljuma hanki tawa laamu transition mo leydi Mali ɓe woppiti ɓeɗo bandaw e Mokhtar Wan ha laaɓi e oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali commissaire Ouza Keita ko gardiɗo commissariat mo 4e arrondissement mo Bamako kanko e dadiɓe makko ɓe teeɓima fedde wuyɓe fedde taw ko sagataɓe tato wuyɓe ɓen noon sagataɓe tato noon ko caggal kayde ɓe jinno tirade fodde million ngaji 6 wujjude e compte taw ko compte bancaire établissement goto woni lycée goto tawateɗo nder leydi Mali on lycée noon on compte on lycée noon wiyete tigui ko lycée Banassou kamɓe wuyɓe noon hen goto wiyete ko ND noon ko kañum woni gardien lycée o caggal kayade ɓe teɓa noon ko guila ñande 16 lewru août gonɗen ɗu ɓe teɓa noon koye saaha moɓe kanko ND o woni gardien lycée o caggal kayde o hennanno nder bureau ji nder bureau ji on lycée moɓe joguino makko hoolare mawde no fewi o naati ha to bureau proviseur lycée o ko ɗon tigui o wawi uddude tiroiruji mum o tawi to noon chèque uji ɗiɗi taw ko chèque uji vierge woni ɗi bindaka haydara o fooɗi ɗiɗon chèque uji o nawi ɗum noon kanko e complice goto complice aji makko ɗiɗo tawa ɓen ɗiɗo kala ko itti ko élevage janggoɓe nder lycée o rokki hen goto noon wiyeteɗo ASS on koye goto e complice makko o rokki ɗum chèque uji ɗiɗɗi wawi tigui wadde ɗi remplir windi hen 8 millions taw ko franc CFA waɗi kadi ñembi signature proviseur o ɓe mbawi ñembude signature mum caggal nde ɓe kanko gardien o noon caggal kay kanko gardien o biteɗo kade nde o yanoto boño gam yidde tirade koppereje o woni même mumtude ko ɗon tigui ɓe puɗɗi jogade makko des soupçons woni tigui fayre caggal ɗon noon ko ɗon tigui ɓe mbaɗi ɓaƴodiri ɓe mbawi kiti noddude dendagal sécurité gollotoɓe banque ɓe kala kadi ɓe yaade ɓe mbawi noddude commissariat mo 14e arrondissement ko ɗon tigui o teeɓa caggal noon kanko kade o noon nde o teeɓa o nawata commissariat ko ɗon o dursiti dendagal ko woni gonga ko kala o limti kadi ɓeɗon ɗiɗo taw ko biteɗo ASS wondude e goɗɗo ne wiye MK ɓen ɗiɗo ko complice aji makko kamɓe tata foof noon ɓe jeyata ko duuɓi nogas fayi duuɓi nogas e joyyi kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar jagorgal leydi Mali kalfinade ko fate cellal ade ɓayini communiqué mum woto gode 153 ko fate moroso coronavirus ko ñalawma hanki o ɓayini on communiqué o holliri tigui wonde ko ujunere temetere yimɓe sappo woni holkisanoɓe nder holkiso he sappo e goto tawama e jaati ko fiɗaɓe moroso corona e nder ɓe cellaɗo ɓe hen jeeyo kefti cellal men goto hawre ladial sappo e jeegomo nana antiri e nder cuuɗi cafriɗi hen jeegomo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofago o holliri kadi leydi Mali ene yaara e oɗo saaha joni sappo e nayyi ujunere ne fawi sappo e nayyi ujunere 1 jeetati e sappo e
neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 14,9 keptino cellal mumen temedde 5,4 ɗum woni ko hawrira jala koto leydi Burkina Faso paaden yidde général de brigade biteɗo Aimé Barthélémy Simpowore tawa kadi ko kañum woni ministre délégué de la défense yidde makko e oɗo saaha joni ko ngarɗitinde e fewtidinde sembeji leydi ndi beele kay addude mabɓe kesamago e wayloji haaɓe mbawa tigui gardude yadude e jamanu beele tigui eɓe mbawa habtade e dartade pelle seɓɓitiɓe tampinɓe e oɗo saaha joni leydi Burkina Faso kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Burkina koto leydi Tchad paaɗen ko pooɗe duure woni tigui oɗo saaha kala hakkude ɓeɗo gollotoɓe e oɗo société taw ko société pétrole biteɗo Exxon Mobil taw ko société multinational Amérique naaɓe tawateɗo e nder leydi he e taw e nder bassin biteɗo bassin mo Doha to worgo leydi ndi société o noon ardi société ko Amérique najo goto yidde onon Amérique najo noon e oɗo saaha ko yeyde kay action ngaji makko wonande société goɗɗo taw ko société pétrole biteɗo société angolais naaɓe kanko yimɓe gollotoɓe e oɗon société noon taw ko cadnaɓe ɓe jaadani e gona miijo ɗum saabi noon aljuma hanki o nde ɓe kemno habaru wonde oɗon patron jiɗɗo sodde action ngaji ɗi jiɗɗo wontude patron mabɓe ene ɗamni arde kamɓe kala ko ɗon kamɓe guila yaroɓe koyɗe ha e werlaji mum kamɓe kala ɓe jeeyi to bowallade diwoje tawa ko e nder société o ɓe mbawi tigui darade e ngal bowallade diwoje gam hadde laana diwoka oɗon patron kesso juurade hollirama noon ñalawma hanki o oɗon patron kesso kisa o arani kabaruji men ɗemgal Pulaar to Madagascar paaɗen e Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France o bismima aljuma hanki o to Élysée lamorgo leydi ndi o bismima toon nanɗo makko sehil makko hono hoorejo leydi Guinée hono hoorejo leydi Madagascar hoorejo leydi Madagascar biteɗo André Rajoelina o bismima noon ɓe joddima ko juuti noon ɓe jewtidi hay sinno yewtere mabɓe kay haydara ala ko simti hen yani noppi journaliste uji kono hollirama kamɓe e yeesoji mabɓe kala kamɓe kala e jeese mabɓe ene teske hen tigui beelamma mawɗo no fewi ne teske hen kadi wonde bellital e pamodiral heɓama hakkude mabɓe saabu oɗo saaha kala kene wona duuɓi ɗiɗi joni ko tekkere surkata hakkude ardiɓe leyɗe ɗe ɗiɗi woni hakkude kanko Emmanuel Macron e oɗon biteɗo André Rajoelina hollirama noon e oɗo saaha joni ne wayno tan ko jaam fuɗɗima artude hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Madagascar koto Gabon paaɗen to Libreville lamorgo leydi Gabon oɗo saaha kala ko délestage musto woni kuppiraji courant e jontande courant kañum woni ko tawete toon ɗum noon ko caggal kayde golle mawɗe gone gollede toon e tuyau mawɗo biteɗo gazoduc woni tuyauji nawoji gaz ummiɗo to wiyete Port Gentil paaɗi to Libreville tawa kadi on gazoduc mawɗo kañum salwata yoga e central uji courant tawateɗi e nder Libreville Gabon ɗum saabima noon golle ɗe noon saabima délestage e oɗo saaha joni lamorgo leydi ndi rokki heɓde kuɓɓa mum hano hannirtini ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni kamɓe ɓeɗon tawa kadi ko cotala bitegal SEG woni société d'énergie e dowdi Gabon ɓe kolliri tigui wonde ɓe kuɓɓi groupe aji kewɗi taw ko groupe aji électrogène yidde sarwude wuuro ngo kono noon ɗin groupe aji mbawa tigui sarwude wuuro ngo kala ko ɗum saabi noon e oɗo saaha leɗe ɗe mbaɗa ko jontande ɓeɗo keeɓa courant hande ɓe keeɓa janggo walla ɓe keeɓa courant subaka ɓe keeɓa courant kihiɗe ɗum noon ɓe kolliri ko ɗo e balɗe 5 saabu ko balɗe 5 golle ɗe gasata hano hannirtini sen umima to leydi Gabon waɗɗani Brazzaville to Congo Brazzaville guila balɗe sumgoji ñande so weedi ñande sumgoji mbaɗi janggo muɗum guila ndiyan kono biteɗo Guy Parfait kolela taw ko lumdiyanke gana guila nden yaltuno aduna e nder leydi he tawa kadi ko gembunoɗo e ɗiɗon sumgoji guila o maayi noon faade ñalawma hande o lebbe 5 joni ko yalti aduna kono ha ɗo to gonɗen o suwa taw wirede tawa haadimo wirede noon ko luural hakkude famille aji makko noon luure ɗe noon ko luure ɗiɗi hen luural gotal kay ko ronkudeɓe famodirde e ñalawma o yalti aduna saabu communiqué officiel laamu ngu holliri tigui o yalti aduna ko ñande no gasi ɗiɗi lewru mars ñande no gasi ɗiɗi lewru mars ko nden o yalti aduna caggal kayde o hebno rafi biteɗo coronavirus ko rafi yooɓi fittanu makko ñande no gasi ɗiɗi noon woni tigui ñande ñalawma ɗiɗaɓo caggal sumgoji hoorejo leydi bannoɗi ko feccere famille makko noon ha tengte yimɓe dawrugol ɓe wondi ɓe noon koliri tigui jadani e ngal ɗon date on date ɓe koliri tigui kanko foti yaltude aduna ko ñande no gasi ñande no gasi lewru mars 2021 woni tigui ñande ñalawma sumgoji nde ɓe koliri noon so tawi ko on ñalawma woni tigui mo yalti aduna sumgoji ɗiɗon sumgoji dokkude résultat ji wonde ko deni sa sungue so heeɓi polgu ɗina sumgoji poti ko annulede saabu kay e nder sumgoji mbiruji ɗiɗi ɗaftodiroɓe so hen goto wasi fittanu mum sumgoji poti ko waɗede annulé kamɓe laamu ngu noon ɓe koliri tigui caggal nde sumgoji ɗi gasi ha janggo mum ko nden tigui o yalti aduna luural ɗiɗaɓal ngal noon famille makko ronki famodirde oɗo saaha joni ko date kadi mo foti wirnede saabu e kala saaha ɓe nanggata date kadi
kadi ɓe luura e oɗo sahaa joni ɓe jeehino haɓe nangi ñande sappo lewru février ñande sappo lewru ɓe nangi ñande sappo lewru taw ko lewru dartondu lewru septembre dartondu kono noon yoga e famille makko kadi tawateɓe to Paris lamorgo leydi France koliri tigui kañumen jadani kadi e oɗon data mo foti wirede ko ɗum saabi noon e oɗo sahaa joni ha joni goski makko ene tawe cuusi ɗi ɓuɓnoji woni chambre froide uji e oɗo suwa taw wirnede en koto RD Congo paɗena woni république démocratique du Congo biteɗo Etoni Lugondo ko gonnoɗo jagorgal kalfinade ko fate cellal aade leydi ndi o teɓama noon oɗo sahakal noon kene wona hitande joni noon ko wiyete IGF koko wanno e makko losgoji ɗina losgoji noon ɓe tawino tigui omo dirtini koppereje kewɗe feewi taw ko koppereje dindinore haɓade oɗo mborosa biteɗo coronavirus ɗum noon guila nden noon ko losgoji mbaɗa e makko yal juma hanki o noon teɓama jamma hande o wali jamma makko gadana e kasoji e nder leydi he to Kinshasa ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen umima kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Afghanistan paɗen ñande nogas e jeegoma lewru jikko gonɗen ɗum seɓɓitiɓe mbaɗino jangu mumen sara bowallade diwoje ngal Kabul lamorgo leydi Afghanistan waɗino fodde kene ɓuura temedere neɗɗo basɗo hen fittane mum e nder ɓen mayɓe hen sappo e tato ko koninkoɓe leydi Amérique Joe Biden ko horjo dow laaci donde Amérique o woni tigui ko baɗo joftigu o waɗi tigui joftigu ngu ɗum noon ko jamma beɗɗo noon wonuli tigui lanandi o kaka hinde drone woni laade tokose ɗe ngala pilote e nokku taw ko ɓeɗon taliba en ɓeɗon witeɓe état islamique en yeytiɓe jangu ngu e nokku to poti wonde e nder région biteɗo Kandar on uli toon taw nokku région wuuro witego Khorasan e nder Kandar on uli toon tigui kolɗon oɗon drone wawi tigui wadde toon aynade toon bomboje ɓe kolliri kadi wonde bomboje ɗe jani tigui koto ponno yande woni tigui cible moɓe toɓɓunoɓe piiɗum hano hannirtini koto leydi Irak paɗen Emmanuel Macron hoorejo leydi France ene tawe tigui e jillu mum to leydi Irak nayomo toon noon ko nguɗo woni noon jillu makko ɗiɗaɓo e nder hitande nde wotere laabi ɗiɗi tawatawimo toon noon ko jillu tawtoriyede sommet régional woni bateau régional baɗo toon taw ko leydi Arabie Saoudite wondude e leydi Iran leydi Turquie leydi Jordanie Égypte wondude e leydi Irak kañumen jooɗi ngun batu noon ɓe jooɗi ɗum ko yesso gardiɗo leydi Irak e oɗo saaha joni noon ko ƴettude e peeje noon haɓade pelle ceɓɓitiɗe kanko Emmanuel Macron e hoorejo leydi France ɓe koli e hoorejo leydi France kanko e gardiɗo leydi Irak ɓe pamodiri tigui mbaɗi sifande ɓe jokka golle mabɓe gollodare kay waddude junggo e fandu haɓade Daesh e pelle ceɓɓitiɗe kala tawateɗe e nder falde he koto leydi enda paɗena so leydi enda biteɗo Naranda Modi ko hoorejo leydi enda o holliri tigui weltare makko mawde no fewi o manti dendagal ɓesgu leydi enda kala caggal nde leydi enda waɗi mobilisé ɓe mbaɗi ñalawma aljuma hanki o goto fodde million ngaji sappo ƴetti ñakku men taw ko ñakkade haɓade coronavirus leydi enda noon ko leydi ɗiɗiɓiri to banggue ɓesnude eɓe jogui 1,3 milliard ɓesnuɗi aden hollirama noon kadi ko leydi ɗiɗiɓiri to booma to banggue oɗo rafi biteɗo coronavirus musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Haali Aboubacry Kimalaki Diam